bisimilla mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas ko mo ngotadu Ibrahima Kane katanti leñol on jarama. bandiraɓe sehilaɓe jaam hiire moɗon, min calmini on, min juurima on, min ñaaguima on duwaw, min neldi on duwaw to mbawɗon wonde e nder jokli windere nde kala. Ko musidɗo moɗon, giɗo moɗon, giɗo fulɓe kala, ene wonde e goomu muɗum ngari yewtidde e moɗon e less caali meɗen Jakka. bandiraɓe no gowɗen wiide ni, en calmini ɗo joɗaniɓe en e luwabra hono Ismaila Sammana Bil Mbodje, joom suudu muɗum Huley Thiam. En calmini ɗo Samba Siley Ndiaye, onne koye goomu he jeeya, ene wonde e joom suudu muɗum. Min mbi on bisimilla moon e less caali men Jakka. To Elbes ko Abbas Malal Abbas e colonel Sale Abdoulaye Ndiaye joɗani en toon. Min mbi on bisimilla moɗon. So tawi en jeehi Paris joɗani en toon ko Pullo Camara, ene wondi e goomu muɗum. Min mbi on bisimilla moon e less caali meɗen Jakka. bandiraɓe sehilaɓe, en jejjitani katante leñol Kane, Ibrahima Kane mo Agnam yeroyaɓe, onne koye goomu he jeeya, joɗani en ko Paris. Kono en jejjitta Cillel Ly e Rakiba, eɗen mbiyaɓe bisimilla e less caali meɗen Jakka. ceerno meɗen mawɗo tambiɗo goomu caali Jakka, hono Ismaila Sarr mo ɓokki sarankoɓe, amin mbima bisimilla e less caali meɗen Jakka. bandiraɓe sehilaɓe, so tawi calminali ɗi ɓenni, hande bismotoɗen ɗo ko musidɗo men goto ene wiye Abou Racine Diom. O woni ko leyɗele dentuɗe to Amérique. Ko kanko hande jogori yewtande caali Jakka. Jubben seeɗa e holi oɗo gorko biyeteɗo Abou Racine Diom. O jeeya ko wuuro ene wiye Darasalam, kono asli o wiyeteno ko Cempe. Darasalam noon jeeya koye dowlo Mauritanie, région mo Terzan walla mbiyen Falde, département Irkil, arrondissement mo Tekane. So tawi koto banggue worgo Sénégal, ngo tolnodiri koye département Podor, arrondissement mo Thile Boubacar, région de Fleury. Ko ɗo ceerno Abou Racine Diom jeeya, wuuro wiyetengo Darasalam. So tawi en jubbi e gurdam jangde makko, Abou Diom ko alquraniyanke, ko sariyanke. O jangi alqur'ana, o jangi sariya, o jangi tubankore haw heɓi maîtrise makko e duɗal jaaɓi ha tirde. Omo jogui seedan faagu, woni diplôme science biologie, woni guurɗe. ɗum ɗon ko diplôme gandanɗa hoorema mo jogui. hade makko yaltude leydi Mauritanie noon, o wonino kadi janguinowo e nder duuɗe Mauritanie tolnoji kewɗi. kanko Abou Diom o noon woni darde makko tan ko ƴellidde Pulaar e yo fulɓe ndendu
e yo fulɓe paam ko wona e dow mum ko. Abou Ndiom o waɗi wittoji kewɗi, omo haala ɗemgal arabere, omo haala tubankore, omo haala angalere. Abou Ndiom jokkodiri e ɓeɗo mawɓe sabu ƴewde gandal e wittoji to banggue pular, nde wonno kanko gila nde pular o joli tan e on saaha ha sinno ko suka o naati hen gila e hitande 1996 gila nden omo witta omo jokkodiri e ɓeɗo omo andodirno e ceerno men mawɗo biyeteɗo Murtuɗo Diop e ceerno men mawɗo biyeteɗo Saydou Kane e Yero Doro Diallo Tijane an won jewtiniɗe ɓe badduno e andu sa andi andin e ceerno men ceerno Ibrahima Sarr ɓeɗo fof o jokkodiri e munen nde wonno ko bittowo ɗum fof noon e waade noon gande ɗe o andi ɗe fof e ɗemɗe ɗe o jangi ɗe fof Abou Ndiom woni pellital mum woni faadare mum e yidde mum ko yo ɗemgal pular yaaru yeeso ko yo pine men paame mbasa yejjitede gubbite ɗum noon hande ko on ɗon woni mo jogorɗen yewtidde ko on woni jogorɗo yewtande hande less caali meɗen Jakka en ɗaɓɓirinomo yo addanen toɓɓere nde o yewtante en e kono noon o tottiti ɗum caali Jakka ɗum noon ceerno Abou Ndiom so tawi aɗa heeɗi bandiraɓe goomu caali Jakka rendi yewtidi ɓe cuɓima ndeɗo toɓɓere ya yewtanɓe ɓe mbi ɓe cuɓi ko toɓɓere pinal e ɓamtare hol nafoore ɗiɗo konngudi ɗiɗi e gurdam neɗɗanke pinal e ɓamtare heewi ɗo guindirɗen pelle men fedde pinal e ɓamtare taw ni ko pelle gure walla pelle goɗɗe e goɗɗe kadi konngudi ɗiɗi ɗi fof ndendi wiyama pinal wiyama ɓamtare joni noon eɓe jiiɗi jewtana hen yimɓe pinal e ɓamtare kadi eɓe jiiɗi andude holko ardoto hen ha jomum wawa yuɓɓinde gandanɗa hoorema paadale mum so tawi ko pinal ngal ardoto ɓamtare walla tawi ko ɓamtare ardoto pinal ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe Abou Ndiom so tawi aɗa heeɗi bisimilla ma calmina rendo fulɓe kamɓe foof eɓe kettima bisimilla. Bismillahi rahmani rahim. Adi fo caggal yettude Allah e juulde e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam eɗen jetta Allah han feewi eɗen mantamo eɗen jaramo kanko jomiraɗo joom mbaɗe bawɗo o ɗum wonɗo kañum tagi en kadi ko kañum laami aduna o fof kañum jeeyi windere nde fof kañum woni bawɗo dokko baɗowo dokkude en kadi cellal dokki en kadi fartani e kadi wawde kadi dañde haaldude e leñol men enen kala e famdude gandal eɗen jetta eɗen duwono jignaɓe men enen jetta eɗen duwono kadi seeranɓe men to batte diine e to batte aada kala eɗen calmin dendagal bandiraɓe ɓiɓɓe mbimi ɓe gona ɓiɓɓe mbimi taw ko nanoɓe mbimi kala e nder windere he enen calmin ɗumen hettotoɓe kadi Jakka o e hettotoɓe radio ji lendu kala eɗen calmin ɗumen eɗen juuro ɗumen dendagal bandiraɓe jooɗiɓe o tuma en gacci haajuji mumen e hammuji mum en ketto nde ɗo yewtere eɗen calminaɓe eɗen juuro eɗen jetta kadi hono oɗo musidɗo hono togol bawɗo kadi siftorde nde tawno ko gumɗinde mo e siftorde yimɓe ɓe ganduɗa ɓe hay so tawi ngala gandal wawde bismade ɗumen yo gara jewtidde e leñol mbimi e nanoɓe mbimi ngam wawde addude ballal mumen e darde maɓɓe nde ɓe daari kamɓe koye maɓɓe yidde sarde final e gandal e jillitde ɗemgal pular e tagde e jokkude
to mbawi wonde to mbawi hedde kam enen nganndi eɗen pamɗiri ko ñaagoɗen ko nde tawno so tawi aɗa naamdo neɗɗo naamdo ɗum ko joɗɗi e ko haalaa ko noon so tawi a naamnima omo ene wayni a aanimo ɗo gonɗen ɗo ko nganumo ɗum waɗi noon e ɗin yewtere nde wonta tan ko yewtere yewtidde seeɗa e ko jogiɗen ko taw heewaani e tuma jiɗɗen wiide tuma mo jogiɗen omo heewaani gandal ngal kam alaa ko woodi hen ma en esen tan wallidde maɓɓe nde tawno ko noon mbiyɗen ɓe gila tan so kuwaɓe noddi en elnoɗo noon mi salmini on onon denndaangal ɓenndiraaɓe mbeɗe jiɗnoo tan fewndiki ɗiɗel gootel mi wonan jannginowo to leydi murtene e laamu mi jannginannooɗo pulaar noon mi janngini ɗum pulaar e sénégal fof taw koye yarlitaari tan e yarlitiiɓe tan en njaha ngam ƴellidde pulaar kam kamɓe mbawmi wonde kadi waɗ ɗum to libito noon kam ko toon janngini tigi e nden limmi taw ko laamu hettini janngini noon tolnooji ɗi fof gila toon no les haa keɓlogal jannginooɓe mi janngini tolnooji kala kadi mi janngina noon ko ganndal kadi ɓuurɗi walla tawi tolnooji leɗɗi kam jannginan noon heen ganndal his ɗum noon ko faati e denndaangal ko wiyte garde kuutorteɗe ko ɗum ɗo tan kaɗo ngardi seeɗa min jaafno noon tigi wonno en jiɗa banndiraaɓe kaala enen hunde nde tawno neɗɗo mo alaa ko waɗi yiɗa simtineede ko waɗi nde tawno ko waɗi ko alaa no waɗi ñaagi ko wuuɗi haa wooda ko waɗi mo suwa waɗde fotani haaltaneede ko waɗi sabu alaa ko waɗi hay batti nde tawno leñol waɗande ɗum weeɓaani ene kadi wonaa hunde waawonde haaleede ko waɗnaa leñol ko ɗum noon en jettiimo kanko musidɗo e gonngilngol makko e denndaangal banndiraaɓe men fatti haa en lutmen e makko ngol haa arde makko njaram belgal a jarama ceerno Abou. Bandiraɓe sehilaɓe, caggal nde ceerno Abou salmini bandiraɓe ɓe ko ni ɗen jiɗɗen lellirde yewtere meɗen eɗen mbawi so tawi rogere adande kokken ceerno men ceerno Abou wooda ko yewtini en eko kalɗen ko pinal e ɓamtare so yeehi ha o rowi so tawi won joguiɗo hen ballal mum kañumne nde wonno ko ɗum woni Thialy Diakka kañumne joguiɗo hen gandal mum kañumne ene wawi wallude nde wonno ko ballodiral tan so tawi kadi won joguiɗo namdal mum ene wawi kadi namnade ceerno Abou nde wonno hande ligne Thialy Diakka o ko Abou herori ɗum ceerno men ceerno Abou hande enen noddoɓe ɓe kala monen noddata koye e 07 53 07 96 51 yette istiloji moɗon 07 53 07 96 51 joni noon kono mbiɗen ni tan e ndeɗo yolde so tawi ceerno men ceerno Abou ene haala e oɗon mbawi sabbade tawa hay goto téléphone ta ƴeewen heɗanade mum e on saaha so tawi o rowi jiɗɗo namdal foof namno ceerno men Abou Ndiom walla jiɗɗo ɓeydude hen hunde foof e kadi jokka hen ɓeydal mum ɗum noon bisimilla tokara ɗum noon en jetti Allah en fuɗɗorima inde Allah kadi joom mbaɗe bawɗo en juure nelaɗo makko on labaɗo bandiraɓe so ɗon haalte toɓɓere nde ɓe cuɓi nde ko toɓɓere yaande toɓɓe molnade e toɓɓere kadi mi ganduɗa nde wawa heƴde tan e yewtere wotere ni sabu ko yuman ɓesɗe mbinɗa hen jinde bindol fuɗɗi ha yettiɗo e ɗum ha kadi mbiɗo aduna o tawi ko gati kadi koye nde ɗo toɓɓere wikkete nde jogorani garde kayre hoore ma nde tawno toɓɓere nde rondi ko ene heewi ɗum waɗi noon en kaali pinal en kaali ɓamtare kalten taw ko neɗɗo en kaali neɗɗo noon pinal enen foti andu holko firti pinal ganden hol firti hono ɓamtare ɗum eni enen kaal pinal hankkadi
hande kalten ko final neɗɗo o en kalani final jinni en kalani final seyɗan en kalani final kullon wokkon halten ko final neɗɗo o final neɗɗo o noon ɓen paami alay sago ganden holko firti final holko firti neɗɗo neɗɗo enen ngari jiɗintaki jiɗni ɗe e final sen jiɗi tan anndin ɗum ko ɓuri tan famnade e ɗemngal Pulaar mbiyen neɗɗo o sen ko fof gonɗo kañum e hoore mum kalko faggiti kalko wawi faggitade e ngurdam makko on gila tawade jinñange Allah tagi Adama addi ɗum janngin ɗum yimɓe gonɗe ɗe aduna ɗe fof jilɗon pinal ɗuɗɗi hankadi leki noon pinal ko hunde faggittee neɗɗo o jiɗinte kañum e hoore mum o jiɗna ɗo ko neɗɗo en wiide neɗɗo alay sago ganden neɗɗo kañum e hoore mum ɓe jeeydi banngal gandal guurɗi ma en nganndu neɗɗo o kañum e hoore mum holto ummirin wi koto banngal amen Adama walla to banngal science to haalata to ɓooyo gayawelno neɗɗo yaarini kañum e hoore mum kono eɗen nganndi ɗon reedu yummo neɗɗo alay sago baaba e yummo ngo hoɗo baaba adde feccere yummo adde feccere ɓeyɗiɗɗe njanndi ɗum ɗon ko feccere baaba nde kañum ko kullel kancuɗi wiyete kullel kancuɗi waɗi ko kañum ko feccere ɓinde won tuuɓere adande mahore ɓanndu innam aade ko ɓe mbiyata lastiril ɗum noon alay sago ko yummiraɗo o adde feccere baabiraɗo o adde feccere nde tawno kala kullel ngel Allah tagi e nder aduna en walla puɗol tawde tan ko ɗum no wurndi nder bindi mum en waɗi toon aaludere nde ko kañum waɗi ko wiite neftinaari matiére mo ngannduɗaa o ko génétique ɗum woni neftinaari arto wiiten e Pulaar neftinaari arto ndi noon ɗiɗe baamen Adama ken mbiyata ADN walla dana e Pulaar walla DNA e English ɗeeɗo ndiɗo neftinaari ngannduɗaa ko neftinaari wonndi e nder aaludere inde woni tuufeere adande mahde e ɓallu innam aade jiɗi e baamen Adama hannde ko wonno heen e sifaaji ɗi Allah waɗno heen ɗi ɗin tan eggetee ɗin noon e kalde ɗi ngari e neɗɗo maa wonne ɗo mbayriri ɗum woni neɗɗo e neɗɗo hay so ɗum woni funeeɗo eɓe mbaawa tan nanndude tan tigi rigi on cikkirta ni funeeɓe ɓe ceeraani taw ɓe yettude tan e ɓinndi wootere maa ɗo alaa ko ɓe ceeɗi nde tawnoo alaa fof ko nanndi yimɓe tan haa gasi ɗum noon waɗa ɗum otoon wiki ɗum jiɗɗen wiide ngartude en woodi moom ko neɗɗo addata yummum e bamum ko ɗum jiɗɗen faamde holko woni neɗɗo taw neɗɗo o baaba o adda nogas e tati borowol ko wiyetee chromosome yummo adda nogas e tati borowol ko wiyetee chromosome nogas e tati nden won capannayyi e jeegom ɗum capanɗe nayi e jeegom borowol e nder aaludere inde hunde wuurni ko neɗɗo tan hettiri ɗum noon rende won neɗɗo o ɗum so lendi e rango e yummo hankkadi wonay feccaade wonto ɗiɗi wonto nayi wonto joyi eɗe jakkindi toon haa won milliard uji ɗiɗo eten ɓiɗɗe gonɗe e ɓanndu innam aade ken won capanɗe jeegom milliard walla hono capanɗe jeenayi million milliard noɓe walla ko ɓuri ɗon e hen ɓeno annduɓe kamɓe koye maɓɓe ne ɗum nuurdirni e on ɓinɗe ɗe fof annde tan kayen fof ɗe cewdiram ɓinɗe gonɗe e nder ɓanndu ma so cewdidama kañƴe fof ɗi mbaɗama ngol ngol no wawi taarade aduna men o laabi nayyi neɗɗo mbayi hewde ni kañƴe ɗe ɗo ɓinɗe won heen ɓinɗe fof noon e wonde ɗe nanndi nde tawno heen ɓinɗe fof waɗi ko aaludere mum wona ɓinɗe ɗe ngannduɗaa ɗe jiɗnooje ɗe ɗum noon wona koye jogoram gorko walla jogoram debbo ɓeen mbaɗi tan ko feccere aaludere nde feccere aaludere nde waɗi nogas e tati hono mbiɗen ni so debbo rokki feccere gorko rokki feccere fecce ɗe ɗi so ndirndi won capannayyi e jeegom ɗum waɗa neɗɗo taw en waɗi denndaangal sifaaji gorko o ronno gila e taaniraaɓe ɗin sifaaji men e mum denndaangal debbo on e denndaangal sifaaji ɗi ronno gila e piltiraaɓe ɗin sifaaji fof nene mum so tawii woni sifaaji fayi sigi ndirti sifa fof ara tolno sifa goɗɗo o kala heen ɓurɗo mawnude kala heen ɓurɗo doole feeña e neɗɗo o ɓuraaɗo doole o
jigguɗo so ɓiɗɗo o jignama o woni yetko njool en wawi ni taw yummakko e bam makko mo nane ɗum on ko sifa o ari taniraɓe makko on woni hen njool wonno sifa oɗon ari waɗi ko jolɗuɗo wiye kaɓe ɗo artanima makko artani bam makko on ƴeewe wone taniraɓe makko arti donc ñabbuji ni kadi en wona ɗum ɗo kalten wona banggal gandal kalten jiɗɗen tan ko seerlude neɗɗo o kañum ko tew e jiijam kañum ko ɓinde mawnata ha waɗa tew e jiijam waɗa ƴiye waɗa fofof no ɓanndu mahri oɗon ɗum ɗon wona pinal wiite ɗum ɗon ko tago wiite wona pinal joni noon en dañi neɗɗo ha en reyni faade pinal neɗɗo noon en kalani boɗejo en kalani danejo en kalani oolo kalten tan ko neɗɗo o so gayni noon kala ko faggi ñande o jibinaade gila dawa dawi so neɗɗo fuɗɗi faggade il en neɗɗo gadanten ƴiwri banggal diine ko adam allah tagi adam tagi hen hawwa hankkadi ɓe gone ibin kamɓe koye oɗa aduna fof ari hen so banggal gandal science naturel woni gandal tago gandal tago kadi mene koye mon ƴiwi ko neɗɗo o wonɗo fuɗɗi ngurdam ken won milliard uji tati hitande ko adi jibneede ita adi adun men oɗo reten milliard uji tati hitande ko ngurdam feeñi oɗo adun caggal ɗum neɗɗo feeñi ko heten ko samijo ngaji ɗiɗi hitande ko ɓe mbiyata ɗum noon fitti ko ɓooyani ko neɗɗo feeñi e aduna o feeñi ko ngasano neɗɗo woɗa kamɓe Gibson toɓoyo gaya wello ko wiite lusi affaire mo ngannduɗaa eɗum kadi enen fulɓe tabiti enen fulɓe ko enen wonnoo ɗoon e affaire wiiteɗo ko enen adinooɓe ɗoon enen koɗnoo ɗoon enen ɓeeɗo ɗiɗo leydi affaire en ko men ndelto luusi o ko en ƴewde koɗo nokku affaire ɗo to Éthiopie ɗo toon ƴeewa on neɗɗo ɓuri ɓooyde aduna eɓe jiiti an ko australopithèque oɗo biyetee gracial oɗo biyetee robis oɗo mawɗo oɗo koko waɗetee haa homo sapiens yettoyen neɗɗo mbaɗon mbaɗen ni on ne kadi feri naati e ndeer aduna heen en ndartaa yalti to aadi heen koromagno en jalti heen grimadi en jalti oɗo sari e ndeer winde nde fof oɗo neɗɗo o ndo wonde e redium makkon o alaa pinal kono noon ndo ari nde haa o yetti hankadi kanko nde Allah tagi mo nde o yetti e aduna hankadi Allah jangini ko ɗon pinal makko fuɗɗinake ande Allah tagat neɗɗo nde juɗɗin ɗum hankadi haalat ɗum inde ɗe darni ɗum e yes malaikaji wi mi tagi oɗo malaikaji onon nganndi koɗo ndewno ndo wiini kanko Allah inni jailum fil ardi khalifa qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun o nde o noddide nde kamɓe malaikaji ɓiɗen taga neɗɗo malaikaji ka o mbi minen ko rewden tan waɗi en tagirda men ñamda min jarta min ɗamta ko min keɗeta min mbatta goɗɗum min wopata ala ko min mbaɗa so wona rewde ayi taga oɗon mbiɗa taga aɗa ɗum ɗo e leydi en wara yimɓe en fen en wujji en jina en waɗa ɗum jam fo e kadi en wokma an e hoore ma ɗum Allah yewto miitumama o Allah yimɓe andi kon ganda ɗon kamɓe fof ɓe kippi kadi no wone tukade Allah ɓe ɓooƴi Adama addi janngin ɗum timɓe fof hay kamɓe koye maɓɓe ɓinde maɓɓen Adama ko haalniɗa an ko ni mbiyata ko ni mbiyata min fayde ɗum ɗum fitti ko gila ndeen neɗɗo fuɗɗi pinal waɗi noon ten mbiyam en nganndi holko fitti pinal ko caggal neɗɗo jibineede tan ko faggiti ko ɗum ɗon wiyete pinal enen keewi o ko ɓilɗo o finaani o koɗa wonko kaalten taw en ƴeewani koɗa pinal yahat ko ɗemɓe keddiɗe ko wiyete la culture noon eɓe ƴiƴiri ɗum kañum ko konngol yetti en ƴiima en ngam haa ngattiri en ɗum e konnguɗi Égypte en ko noon to guereɗe en ɗum mbiyanno koye ɗemngal maɓɓe en kamɓe koye maɓɓe ɗemngal latin eɓe mbi hen colére heen cultura yaltiri to Allemagne to cultura o noon yirde sappo e jeeɗiɗi anndude Angleterre en hanke ƴetti heen ni woni anndude Europe naaɓe France naaɓe en ƴetti heen kañum fof hankkadi wonti so tawi leydi ɗumi koye remde leydi yencina so tawi leydi ene reme yencine wadde hakkille innam aade kañumne ene remno ene yecciri sabu hakkille innam aade ene yencina wadde noon toon konngol ngol ƴiwi haa addi gayɗum e ɓiɓɓi
o ɗo leydi noon woni hen yaaro ɗum hayso wiite ko mbiyeten ngendi woni hen mbiɗum naturel woni civilisation woni hen ko ceerɗa civilisation e culture kañum e kon culture ko woni ko arde ƴiyat sakafa kañum enen mbiyen pinal e mbi pinal noon woni hen ceerɗa hakkunde liɗɗi kewɗi e defte kewɗe ɗum ɓaɗodiri han pewi mbiyalla ko culture won civilisation walla civilisation won culture walla culture mawnata won civilisation wonɓe ɓe ngarɓe hen woni hen arduɓe hande hande anthropologie hande sociologie hande koɗɗe janngoje faade ko wayni ngardi hen ha mbiki ɓe wonde culture kañum fuɗɗito wiimi hankkadi ha mawni ha hankkadi ƴitinin wiye ɗum ɗon wiye civilisation on ɗuɗɗotto ko culture e ɗum noon adde pinal ngal ɗo ngal kaaɗen ngal woni koɓe hewɓe yiɗɗinoɓe mbimi ɓaleɓe ngala pinal taɓiɗi e wonde ala fof ndennol ala won neɗɗo mbo ala pinal e hay pinal gotal fotani yawa pinal gongal ngal ɓurani pinal gongal ngal sabu an pinal maɗa liggiɗa goɗɗo pinal jogui iɗi noon ɓamtare nde sen ngari wadde pinal ko faggita kanko neɗɗo faggiti wadde sen ƴettimo limtude ko wiyete pinal ko en ndintoyne ɗemgal arabe en mbi kamɓe hono asakafa en mbi alhabara alhabara woni civilisation asakafa en mbi ɗum hono on pinal mbiyeteni pinal culture o gane en mbi culture en mbi civilisation ɗega ɗemɓe keɗiɗe ɗemɓe latin ɗe kono noon kanji ɗi foti jiɗɗude ɗon mbiɗen ni sen ƴeewi noon sen dukki ɗemgal ko kañum woni dabatinal mbiɗen ndeki noon allah ɗokki allah ko kaalowo ɗokki adam ɗemgal ko heen kadi o cenni adam ɓiɓɓe hen ɗemgal ko dabatinal ƴettoon annda ɗemgal kam ko kañum rondoto e pinal ɗum ndek noon pinal ala ɗemgal ko heen pinal en ndi pinal comci men ko heen en ndi mbaadi ñaamde men ko heen miijoji men ko heen ɓurti neɗɗo ko heen ɓorngal mum ko heen ceccuɗo mum ko heen e denndaangal geɗe mum golloto ɗe ngannduɗaa ɗe fakkitto ɗum koɗe tago en golloto kuutorɗe mum e fof ɗum ɗon fof ko pinal wiyete e noon enen mbi neɗɗo oɗo ko pinɗo walla oɗo pinaani eɗen foti anndude ko ɗum pinal walla walla ko wona pinal neɗɗo en waawi ƴettoyde pinal gongal en wiye kañum ko pinɗo kono o ƴettani pinal makko ngal nde tawno pinal ngal ko ɗoni ngal pinal donanal ngal e pinal tan ngal ngannduɗaa an jaaɗa fakkitiɗa ɗum e a daɗi pinal kono wona pinal ma gannigal ngal ngannduɗaa ngal ganniel ngal tawa wona ngal ɗon pina tawa firti ko pinal ngal tawɗa ngal pinal ngal ngannduɗaa ngal a jiggoyima ɗum a yeehi Europe a dañi toon a watti ɓornade pantalon ŋaaji wona tubagaji ala a watti waɗa tan kedi kennoto ɗetni piwi ko a waɗi dakkumol ɓaara a waɗi geɗe goɗɗe a dañi geɗe kewɗe mbiyeɗa ka pinɗo ko noon ndela holngal pinal ngal pinta anen koy ndeki noon neɗɗo kadi feertude ƴettande aduna o e joga e wiide pinal sabu so a wi pinal fulɓe joni pulawɓe alay sago hadema wiide pullo o ko pinɗo pinal pulaka alay sago anndu pula ko anndu o ko fitti pulawɓe pullo ko ngannduɗaa e den so a wi ɗum tan ko pinɗo sabu en feertani aduna ko annda e pinal pulal ko hay batte on ɗum en jalniteɗe ko ɗum waɗi konnguɗi ɗi ko nande wiide ndenndi yanki en nande wiide neɗɗo pinɗo walla neɗɗo pinaani alay sago yimɓe en kuuɗo ɗeɗon ɗiɗon konnguɗi kono alay sago yimɓe mbatta heen hakkille gannda koko kaala ko ɗum waɗi ɗum ɗon ɓe ƴeewi pinal en nganndi holko firti pinal en nganndi pinal diine men heen miijooji men heen genɗi men heen komo mbiɗen ni kala ko neɗɗo fakkitɗo e nguurdam makko ko ɗum ɗon mum culture makko culture woni pinal en mbi konngol pinal ngol ko konngol culture ɗum nganndi temngal wona feere heen wona feere heen tawno allah koko janngini o allama adama o allama onen ɗo kanko janngini adama ndeki noon en nganndi pinal yeeɓen ɓamtaare yo ɓamtaare neɗɗo fuɗɗiri ni nde yettinde kadi hoore mum nde jiɓɓiɓe so tawi jiɓɓi no allah jippini ɗum en kadi cuuɗi on mum meɗen ɗum nde allah jippini adama
ni ɗo tagi wonde kanko hoore makko o rokkumo kanko Adam o ɓurno koye aljanna ɓurɗo e aljanna ala ko waɗata hay won keɗen fof ko timinana noon nde gokol waɗi Allah ƴettiniimo e oɗo aduna kadi o ardi e gaño makko seyɗane en jippidi kaɓɓe wonno toon en en jippidi ga yede nde jippidi ga hankkadi o woni koye partitaji pinal gongal donc pinal hankkadi go eɓe jibini Hawa ko sunatno so sunim kadi ne hoore mum eɓe jibini ɓeɗo sunen ɓeɗo ɓe mawni worɓe e rewɓe muslimiri ɓeɗo oye gorko resoy oto on gorko resoy oto debbo on ni ha hankkadi ɗum woni hewde en woni heewde alay seeɗo ƴeewen timɓe men ɗe ɓeeɗi namdade mawɗo men Abdoul Ada Seck holno yiiri yimɓe ɓe hono ngardi kanko e hoore makko enen ngardi ceerno Amadou Hampade Ba wi so mawɗo Afrique naajo mari ene wayi wawde defte dokki e ndeke noon ɗum firti ko pinal men ko pinal hoore gelɗe wiɓaɗen ko Égypte cariɗe e nder Afrique he taw sari en ko pooldu mo ngannduɗaa mo foolno en ɓeɗon hankkadi woni personnalité woni kamɓe walla tawa akade en akadiyankoɓe walla neɗɗo mbiri kamɓe datiyankoɓe wona ɗum ɗo kalden noon eɗe celi eɗe jikka eɗe pooli ɓaleɓe ɗum ngannduɗaa kañumen ngadduno ɓurno dowludde banggal pinal gaddi ngendi mbaɗde fayi civilisation mbaɗɗo fayi mo ngannduɗaa ɓe aduna fof jikki hankkadi gatti rewde annduɓe ɓe mbarat walla ɓe jakka ganda eɓe mbiɗumo yo yuɓɓu gandal mum fof yuɓɓi gandal mum fof mbaɗa e deftere ɓe ƴimmir ɗum inɗe maɓɓen kam ƴiwni ko weewi gande ɗe kadi suuɗa hankkadi wotti gande koye ɗe noon firti pinal men wotti pinal hoore pinal tan mbaɗtengal e hoore taw nattuɗen windude enen koye men hay so tawi enen nattuno windude nattuɗen windude ngal ɗon pinal hankkadi woni pinal hoore noon so jomum maayi tan hankkadi no wayi fawru doppi on pamten o haali ko kamɓe waɗno taw pinal men fof gande men fof juɓɓino koye hoore ala hen ko windete cuɓi men so mawɗo ganduɗo o so maayi en wayi fawru defte doppiɗe ɗum woni ko jokorno gande goto Amérique naaji ƴetti konngol ngol gotol windi hen deftere on ɗiɗorno e konngol ngol gotol ndiki noon ngal ɗon pinal nandimomo kanko on no yirtiɓe ɗe o wi timɓe ɗe ko yimɓe jiidnoɓe yimɓe goto e bab ɗum noon eɓe cohli ñamde alay saɗa eɓe ñaam goto hen fof yiɗi oɗo Allah addito mbako ɗum ɗo sika wonade wawi oɗo huccito maayi ene awa liɗɗi oɗo hucci leɗɗe ene seha o huccito jamɗe ene tafa on mbi ɗum ɗo fof holliri ko yimɓe kañumen e koye mumen ɓe mawɓe en nganndi tigi aduna on fuɗɗori sa ƴeewi to gande ɗiɗeɓe gande jargo yeeg évolution ɗi ɗon jon sa ƴeewi ɗum ɗon e ɗin an e hoore ma ma taw koɓe kalat ko ɗum ɗon woni ɗon e ɗin nde tawno neɗɗo ɗe ari nde ala jalo ala jambere ala hay ɗemngal koko rokka fandiki Allah haala ɗum ɗemngal watti haalde ndeke noon nde watti haalde jiiɓi han keɗin kena ende yiino haa dañ caɗeele ɗum woni ko wiyetee hiis mathématique ngaran dañaa caɗeele wayno jooni neɗɗo sohli elde hunde fii ɗum e waɗa juuɗe mum haa tampa ɗon waɗni yeejo yii ɗon hayre waɗni fukki hen tan ɓe eccitoo firti ko gagganen yeeso makkon o miijimo onno firtiɓe gagga o o dañii hayre nde firti ko o dañii kaɓirgal hanke o dañii kala ko teni ko wayi noon somo yiɗi helde ɗum hanke ko hayre nde o wona kadi ko wiide karallagal technologie ari technologie noon holko nafata kañum o firti technologie karallagal firti ko huutorade tago tawde Allah wi kañum e hoore mum e Qur'an o ɓeltini en tago ngo fof eɗen mbawi huutorade hen ɗo mberɗen fof sona an ronki yiidu kono noon kala ko jiɗɗa wadde e oɗo aduna kala ko jiɗɗa wadde oɗo aduna sa yiiti aɗa wawi ɗum wadde sa wawa sa waɗani ɗum firtani wawa waɗede woni goɗɗo mbawa ɗum wadde walla hakkille suwa ɗum yiitude on woni noon en won kamɓe miija ɗo en wawi wonde ɗo nde tawno ko noon Allah waɗi noon Allah wi ɗum waɗi ko jiiɗa neɗɗo ummi ɗon e ɗin yaha ɓoyten mbaɗoɗen ngaren
ɓoyte ko yiide ndeki en so leggiima leggal en waawi jiidi marooji yaha watta leggal ngal en seeɗi seeɗa weddo leggal ngal yiɓo e ɗiɗon marooji kañum ne watta ƴettude leɗɗe ɗi haa ɓoyte ɗe hutoro jamdi haali neɗɗo hutorino ono jeyngol neɗɗo hutori jeyngol ɗum fof hannde kanente neɗɗo faggiti ko hesɗi wonti ƴettinamo hannde neɗɗo meeɗan anndude jeyngol e ko riddum kullel tan kullel yane jeyngol neɗɗo so yiino jeyngol tan dogam kono noon yiide so yiino tan dogam kono noon riddi kullel goo aduna ɓuuɓɗo arnooɓe ndi aduna ɓuuɓɗo nde ari neɗɗo doganno jeyngol ɗum wayni ɓuuɓde ha ari e jeyngol huɓɓete mum tini tigi wuliki seeɗa hankkadi wone suusnaade jeyngol a watti nokkude heen ko ɗum e hoore no huɓɓan hoore mum en ɗito e kono noon neɗɗo ñamanno ko hokkiiɓe riddi kullel ɗo riddanno ɗum yane jeyngol haade neɗɗo yottaade taw kullel woodi ko ɓeddi heen wone ñaamde tan no ƴeewi ɗo ɓenndito e riddi ɓuri wel ne watti kadi juɗɗi kañum e hoore on jii ni noon wone yaarude heen ni neɗɗo yonta kaaji ari neɗɗo watti hankkadi huutoraade kaaji yiha ɓoyte hankkadi neɗɗo yiide yamde kadi watti huutoraade jamde hankkadi ɗum fof ne yalɗum wonde ɓamtaade neɗɗo alaano comci hankkadi woni miidaade on gaggo o ardi kadi haa neɗɗo o dañi comci neɗɗo rematan rewɓe ɓe ngannduɗaa debbo mo ngannduɗaa e nden ko rewɓe ngaddi ndema debbo mo ngannduɗaa o kañum e hoore mum ko koriiɗo on noon so horiima jooɗooɗo gootel goɗɗo en yaha en hokkiɗen addan ɗum ɗum ñaamat ko galuuji ndeke cariima ɗon tan ndeke galuuji puɗii aɓe nganndi noon ndeke ɗum ɗo aɗa waawi jaha ko taɓɓe tampin koye maɓɓe ɓe mbaawi remde tan eɓe jooɗo noon ɓe watti jooɗaa tone ɗen e remo en daña gasam leydi woni moƴƴi ko noon kullon neɗɗo waɗiri kullon kon leydi kullon haa goowi ɗum ko noon anndiri ndem noon anndiri kadi karallaagal banngal jamde haa hankkadi yetti e nokkuuji kaaniraaɓe men wono Égypte wiide Pharaon en ɓeɗo wiide hankkadi ɓe nawri gandal yeeso ngal technologie yaari yeeso meeɗa yottaade aduna hannde aduna ronki yewtude hokkadi ɗum ɗum woni ɓamtaade ko en ƴeewi pinal en nganndi pinal a dañi pinal haa gayni holno ƴettirta pinal ngal haa nawa ɗum yeeso ɗum woni jellitaade e ɓamtaade en nanii ɓamtaade ko pinal ngal faggitiɗal ngal a tawi bamma en reɓiro so ten lukkiro Japon uddima kono won duuɓi temeɗɗe capanɗe joyi en udditta haa Amérique naaɓe kala ko jiyen udditan Amérique hannde hayso ko moƴƴe tan walla Sénégal uddi e leydi mum tan duuɓi joyi tan wi hay goto naata heen ma Amérique addu bommoji mum fof wi ɗuɓɓite walla en sikkat ma taw mbaɗa ton ko bone on noon ɗiɗo leydi 60 tan koye bone sa uddi hoore ma tan hayso an a uddi hoore ma e suud tan eɓe ngannda ko mbatta toon maɗum gaddu bone maɓɓe fof ndima sona jahta tan ɓe ngannda ko mbatta toon fof ɗum ɗum waɗi noon Amérique naaɓe ngari saari Japon ten won ujunere rewde duuɗe kaari ɗum mbiɗum e wonde alay ɗo ɓe uddude duuɗe mum ɓe aduna o yeyndire aduna o tokkodire aduna o japponaɓe ɓuri salaade kono eɓe gatti kaɓirɗe maɓɓe bonde japponaɓe nganndi alaa ko mbaawi heen pellitde mene ko men uddide ɗum ɓe naati toon mais ɓe naati toon ɓe tawi ɗon tan ko ɓaama demɓen tan e ɗime taade mumen tan ɓe jogii massaji men sappo jalee tan on balli puy on mbaɗen miidoyde yaade caggal pinal mumen ko ɗon ɓamtaare mumen jahatno pinal mumen dañi jale pinal mumen dañi ɗemngal pinal mumen dañi diine pinal mumen dañi cawji pinal mumen dañi ñaam pinal mumen dañi kotki pinal mumen dañi miijoji pinal mumen ne jogiino ndesirde pinal mumen jogiino cuɗorto pinal mumen en dañi pin haa heewi kono holko keddira ɓamtude ɓeeɗon pin haa njaara yeeso ɓamtaare nde araani nde Amérique naɓe ngari en gaddi laaɓe mum mbirɓe Amérique woni ga haa yetti toon te laaɓe bombooje molnaade oɗum technologie molnaade Amérique naɓe naati toon foɗiɗinaade toon japponaɓe kaanga ko mbaɗaani noon annaɓat ni mbi kañumen ko ɓeeɗo pooldaani en pinal sabu eɗen jogii pinal ɗon tan paam toon pinal e ɓamtaade wonaa gootum japponaɓe mbi ɗum noon Amérique naaɓe mbiyen gatti sukaaɓe men ɓe dañii ɗumen cuɓuɗen sukaaɓe men njaha toon kono noon haade men nawde ɓeeɗon sukaaɓe yo janngin pildine holi kañum o neɗɗo so annda holi kañum kala ko jeyni kala pinal ngal faggiti
faggitto koko boni e tawno pinal faggittengal ngal ene waɗi ko boni ene waɗi ko moƴƴi neɗɗo pinɗo faggoto koko moƴƴi ko woppo ko boni ko neɗɗo mo finani o so yini faggoto ko moƴƴi ko e ko boni ko fof ala noon ko boni ko ɓawmo ɗum moƴƴi ko o wasa natorade ɗum ɗum woni ko men ko alay sago sa anda pinal ma anda hoko fisti pinal a anda tigi rigui holi ɗi nafoore pinal e neɗɗago ma an e hoore ma a faggot ka anda kala ko faggiɗa a wawa rende ɗum on poɗɗa rendete ɗum ni ɗum waɗi noon edi japonaɓe luttiki mo won ujunaji nawgas sukaɓe jeehi e nder Europe o e Amérique o ɗi ngari ɓe ngari ken jangga ɗemɗe mumen en mbittuɗe ɗumen jangude ɗemngal mum e windi ɗemngal mum koye wosɗe rende pinal mum de hay goto wawama wayno ni woni noon ɓe ngari ɓe jangi karallagal ɓe mbaylade Amérique naaɓe lumɗo ngal fof ɓe luttiti toon tan eɓe gaɗano ken won duuɓi temedere e nder duuɓi nawgas ɓe ketti fof ɓe gasti ɓe gasti ɓe tawa tan baba demboɗe ɓeɗe gaccino ɗum ɗo enen jiime kaane mum tan en sappo en ngaari diaw ɓe mbi ɗo ko Toyota min mbaɗantoma ɗo ɗum yewti ba min mbaɗantoma ɗo ko ɗiɗin molnaɗo ɗiɗin o eno ƴewdo machine aji ɗi ganduɗa ndemat foka hay goto an pucci babba hande ngaari aɗa timmi en jaye maɗe ɗo iɗen ɗum ala ko ɗaɓat ɗi woni ɓen sukaɓe ɗiɗi ɗiɗɗinan ɗum woni ɓamtare gaddi ɓamtare e Japon taw fawi koye ɗemgal maɓɓe nde tawno ɓe ndelli eɓe ngala ɗemgal ngal gonɗa ngal kadi won jabatinal maɓɓe fawima tan e ɗemɗe kediɗe ɗon fittike a mahi suudu baba e dow gaska domri gaskata so maɓɓi tan maɓɓinde suudu baba nde so tawi noon a mahi suudu baba e dow ɗemgal ma wayni kono a waɗi lessol molnagol woni fondation molnal ɗum sa addi huɓere ma a darni hen mbindi jeeɗo huɓere mawni wonat ɗum waɗi Japon en Chine en on mbi jaari yes ɓeɗon leyɗe ɗum woni sen jiɗi tan e